jangde jangde ina moƴƴi kala aade jangde ko yamrore hewde nafoore jangude mo jangani kewani nandude sabu jangde ina wellitma e demde goɗɗe mo jangani wawa rewde Allah ha jaɓe so neɗɗo humtaki bendi hay sirlu makko o wawa moftude mo jangani saftere wadde jiidere sabu sikkata ɗum kene farnore Muhammadu mo jama kisal gonde mum nde yamirte yo jango inde jomam ɗum ene naftore ko sababu nder Hammadou woni sababu feñde nde windere mo jangani ne wonaka ɗum liggade sabu rentude ɗum jawdi wona ko ene sikke sabu tilfade ndin jawdi ene yewde mo jango yitere jangde ko yamrore jomam jom windere Allah wi gande kam ko adi ko ɗon ndewa kam beele ina jaɓe on ndewi kam te on ganda kam ɗum ko majjere kala janguɗo e men ettuɗen ɗum moftude miijo mum mbawen andude beele mbawen ɗum wallude janguɗo darjat e nder nde saare debbo e gorko suka mo fof kalate mum moƴƴere jangde ko yamrode jomam jom windere ngaɗɗinoje e nde saare denoje en ɗam windere jokkore en ɗam e nder leñol fulɓe sifande Amadou Sambolo danga leñol ɓurɗo yon taɓe gorko mo aram kono joɗɗo hande e jawtude ngo Madina Gounass.